mawɗo. Ah, no foɗɗi. Donc, no woni noon, mais woni noon kamen ka hollilan noon terrain on bimbi nden ñande. Woɓɓe noddi men concert fii Sénégal, tawi ko concert ji ɗin ko 15 concert. Après ɓenni concert kala ɓe yoɓay men 800 000 francs CFA. Onni Alhaji May, min ni honto? Onni Sénégal direct. Min ni Sénégal, min ni mi yahata toon. Min ni ndi leydi maɓɓe no wuli trop, ko mi yahata toon. Tawi mi yeyno toon une fois min e Moussa Kofo, yo Allah yaafo mo. Min mi yahata toon, no wuli trop, woni mayin tun. Jooni noon ko mi yehi toon, jaka avance ji kadi addanoo ɗin, ɓe addunoo ɗin. O acci haa mi yehi, o neli miññiraawo makko, mo mari miññiraawo maçonjo quoi. O miññiraawo makko ɗon, jaka no soodude njaare, koccu, birki, adda ka chantier toon. Si koccu no arde ko deux chargement. Chargement gooto hibbee ka makko, chargement gooto hibbee ka an. Si ko njaare kadi, chargement gooto njaare hibbee ka an, chargement gooto njaare hibbee ka. Kala ko addi quoi, ko deux deux. Woni noon mi arti mi tawi soubassement o waɗi, tawi hay plan on ko kanko décidi quoi. Soubassement on waɗaama, tout, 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 birki imminaama. Min artoy noon concert ji ɗin. On ni, ok, ɗiɗo mbuuɗi ko dépense ma on ni, ɗiɗo kadi mbuuɗi ko baabe ma jonnata ɗiɗo. Min ni may darten terrain on, mi yehi min darti mi tawi déjà fuɗɗaama darneede. Min ni, awa. Min ni coppi fii on waɗanta an no. On ni, mi jogoraaki ma wa goreejo an, mi jogoraaki ma wa goɗɗum go, mi jogori ma wa neene gooto an. Min ni, ok. Anndi kaydiiri leydi ko mi jonnanoo ko innde an nden fof ka wonnoo toon. Mi ƴetti fof min kadi mi halfintini mo. Min ni mi halfinii ma. Min ni min kadi ɗo mi woni ɗo, mi alaa ɗo, ko an jeyi. Kala ko mi jeyi, ko an jeyi. Mi ƴetti mo direct nden ñande min kadi. Mi naɓi mo ka neenan. Mi yollindiri mo e neenan. Mi yollindiri mo e baaben an. Mi ƴetti ɗin mbuuɗi ɗon kadi. Mi jonni ɗi baaben an. Min ni, a, baaba, ko coppi addani on ɗii ɗo. Ɓe duyi ɗon, ɓe welti. Ɓen yo Allah waɗu barke e mon. Ɓe ni mi torki, ɓe du'anii men quoi. Woni ɓay jooni mi hollindirii mo e mawɓe am ɓen. Wo kankadi ko ma hollindira lan e mawɓe makko ɓen. O noddi ɗon goreejo makko, o inni wo yo on ƴettu oto on Kuriya, o addana men Conakry. On ƴetti oto makko on, kanko oto cew. Kanko yewtidi e créé o seena YouTube on. Revenu ji an ɗin ko wonno naadude kon. Si hewtii ka ɓe yoɓata lan, o inna, non, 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 o innata ɓe jonna mbuuɗi ɗin ko, o inna, parce que min mi ñaamay mbuuɗi. Woni noon, min golli ɗon ko yehi 8 mois, meɗen e Maamu. Après, o inni lan arten Conakry. Min ni, attends, min ni ko mi woni gollude YouTube kamɓe ko noon, o inni YouTube ko ennan yoɓirta. Jaka tawi, mbuuɗi an ɗi ko mooɓindirde ɗi quoi. Awa. Après, min ni he, min ni jooni noon en golli 8 mois, min ni jooni heddike 4 mois. Min ni est-ce que en timmintinta ko ɗi 4 mois ji, mi annda ko honɗum mi jokki, mi annda si mi jokka e pese o. Min ni parce que min ko mi jokkanta huunde ko si mi heɓay de, min ni min hinde e ɓaawo goɗɗum, min mi tawraaka. Awa. O inni lan mahin jaka tawi o récupéri no mbuuɗi ɗin fof quoi, kanko o hetti revenu ji ɗin. Min ari noon, min arti Kuriya, o yewtidi ɗon, jaka o yewtidino e woɓɓe goo, planifié haa moƴƴi. Min ari, o jindini min ley ton quoi, teleren kam innunooɗo, min mi sooda e terrain. O naɓirimmi ton, o inni, "Ye, ndaari ɗo." Min, "Ye, sifa ɗo en no welalam." Min, "Ndaari ɗum ɗo no foti, leɗɗe ɗen no woodi." Min, "Et puis si a hoɗi ɗo haray." Min, "Ɗum on no foti quoi, nature on no foti." O inni, "Ah, ok." O noddi taxi motarjo kadi, min ari haa Koya. Jaka jooma leydi ndin ko Koya woni. Koya. Après, min hew tun o bambiti sakkun kun, o yaltini mbuuɗi. Ɓay o yaltini mbuuɗi ɗin, ɓeya konti ɗi haa gasi. Ɓe yaltini noon, kono de ɗum inte nde ɗa sooda leydi, donation on. Non, donation on. Après, ɓeya inni, ko honno innde nden? O wowli innde an nden, ɓeya winndi. Min ŋalɗi. Min yiltiti, o inni, "Mahin Kuriya." Ko min hootata Kuriya, tawi min alaa mbuuɗi, non min heddoraaki a 1 franc. Ko démarcheur ɓe yeynooɓe mo leydi ndin ɓen. Ko e juuɗe men noon o jaɓi 100 000 kadi. O inni jooni mbuuɗi mon ndin okkee men ɗon 100 000. Ɓe okki men 100 000. Min yoɓi noon ɗin noon paasi, min hooti. O inni Alajji, min ni na, o inni ɗo ko an jeyi, ɗo ko min jeyi. Tawi ko tereeji ɗin no koolondiri. Ah ouais. Non, nden ñande, en fait, c'est le plus beau jour de ma vie, quoi, je vais dire. Ouais. Parce que ko huunde nde mi habbanooki, on moment ɗon hewtay. En plus de ça aussi, e neɗɗo mo mi sikkaano waɗay ɗum non. Donc, c'est pourquoi à chaque fois interview ji an ɗin, min nata, je serai toujours reconnaissant envers Ceerno Coppi. Non, c'est incroyable, hein. No, ɗa wonɗa wolde ɗo, ɓandu an min tigi no moƴƴude. Parce que c'est, iɗi aduna ka fewndi-ɗen ɗo, jama o mawɗo. Ah, non, no foɗɗi, Donc, mi woni non, mi woni non ka men, ka hollilan non terrain on bimbi nden ñande, woɓɓe noddi men concert fii Sénégal, tawi ko concert ji ɗin, ko 15 concert. Après, ɓenni concert kala ɓe yoɓay men 800 000 francs CFA. On ni Alajji may, min ni honto, on ni Sénégal direct. Min ni Sénégal, min ni mi yahata ton. Min ni ndi leydi maɓɓe no wuli trop, kono mi yahata ton. Tawi mi yeyno ton une fois, min e Moussa Kofo, yo Allah yaafo. Min mi yahata ton, no wuli trop, on ni mayin tun. Jooni noon ko mi yehi ton, jaka avance ji kadi addanoo ɗin, ɓe addunoo ɗin. O acci haa mi yehi, o neli miññiraawo makko, mo mari miññiraawo maçonjo quoi. O miññiraawo makko ɗon, jaka no soodude njaare, koccu, birki, adda ka chantier ton. Si koccu no arde ko deux chargement. Chargement gooto hibbee ka makko, chargement gooto hibbee ka an. Si ko njaare kadi, chargement gooto njaare hibbee ka an, chargement gooto njaare hibbee ka. Kala ko addi quoi, ko deux deux. Woni noon mi arti mi tawi e soubassement o waɗi, tawi hay plan on ko kanko décidi quoi. E soubassement o waɗaama, tout, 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 birki imminaama. Min artoy noon compte ji ɗin. On ni, ok, ɗiɗo mbuuɗi ko dépense ma on ni, ɗiɗo kadi mbuuɗi ko baabe ma jonnata ɗiɗo. Min ni may darten terrain o, mi yehi min darti mi tawi déjà fuɗɗaama darneede. Min ni, awa. Min ni Coppi fii on waɗanta an no. On ni mi jogoraaki ma wa goreejo an, mi jogoraaki ma wa goɗɗum go, mi jogori ma wa neene gooto an. Min ni, ok. Anndi kaydiiri leydi ko mi jonnanoo kon innde an nden fof ka wonnoo ton. Mi ƴetti fof min kadi mi halfintini mo. Min ni mi halfinii ma. Min ni min kadi ɗo mi woni ɗo, mi alaa ɗo, ko an jeyi. Kala ko mi jeyi, ko an jeyi. Mi ƴetti mo direct nden ñande min kadi. Mi naɓi mo ka neenan. Mi yollindiri mo e neenan. Mi yollindiri mo e baaben an. Mi ƴetti ɗin mbuuɗi ɗon kadi. Mi jonni ɗi baaben an. Min ni, a, baaba, ko Coppi addani on ɗii ɗo. Ɓe du'i ɗon, ɓe welti. Ɓen yo Allah waɗu barke e mon. Ɓe ni mi torki, ɓe du'anii men quoi. Woni ɓay jooni mi hollindirii mo e mawɓe am ɓen. Wo kankadi ko ma hollindira lan e mawɓe makko ɓen. O noddi ɗon goreejo makko, o inni wo yo on ƴettu oto on Kuriya, o addana men Conakry. On ƴetti oto makko on, kanko oto Coppi on, parce que on suma tere mi soodaali oto.